Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sakiraɓe wondaɓe haala marketing ɗum derɗirawo moɗon Adamu Haruna e wondaɓe nder interconnect. Sakiraɓe mi wari ha mi présenta on dede back office interconnect, heɓa mi présenta on kujeji fere fere dede ɗi giyoton nder back office may ɗo, ɗi ɗuɗɓe nder moɗon paama e ɗume woni ɗume no ɗum salorto. Ɗuɗɓe nder moɗon ɗon mbiya to min présenti back office amin ɓe giya ɓurna babeji mai pat ɗi mari dede chiffre ji, mais je moɗon babeji goɗɗi on ɗon giya ɗum ɗo windi 00 e ko nandi be majum. On giɗi on fama e ko woni ɗum ɗume woni ɗume jum. Mi andi ɗuɗɓe nder moɗon maran haje famugo ɗum, dalila mai ɗo mi wi accuwa mi wara mi waɗana on dede vidéo man ɗo. Amma hedde ko mi présenta on ɗum, mi holla on ɗum go kam on anda hunde gotel, kala dede kujeji banni fu ɗum ɗo mari dede riba parrainage. Misalu to aɗo mari goɗɗo maɗa mo a explique dow ko larani interconnect, a wi mo ndano ɗum woniri, donc a waɗan staking, a sodan ACC ko EFI a instoka ɗum je hitande banta ɓe matini. To a matini ɓe banni, a matini mo banni o wima mo woni intéressé, a wawan a yerɓana mo lien description maɗa. To o waɗi description o nastiri lien maɗa ɗo mari pourcentage, wodi pourcentage a mari banta on dari nda lien description mai je mi cappani on ɗo. To a memi dow magel ni ɗum waddonoyte ɗum holluma nda ɗo sai a copie o lien mai, to a copiake lien mai banta anduɗen a yerɓana mo, to clique dow majum ni o yahi waɗugo description o yiyai dede inde maɗa wangi o waɗi description mako, to waɗi paiement mako aɗo mari dede pourcentage maɗa yugo nasiri lien maɗa. E na ha interconnect na ha investissement lin tan, ko ɗume jum ha duniyaru dede gaɗetejum dede ha dow internet ɗo ɓeɗo kokka lien. To a partage lien mai nombre himɓe nastuɓe sodi kuje ton fu aɗo mari pourcentage maɗa. Ko yesin ha Amazon, Alibaba en ɗo, Jumia, dede AliExpress e ko nandi be majum ɗum pat majum ɗum ɗo mari dede lienji majum. To a andani dede sungurlaji mai ɗo, woɓɓe fere ɗo on tan woni kugal maɓɓe, ɓeɗo jaɓa lienji ɓe ngara ko partage ko, to himɓe nasti gal site mai sodi kuje ni nanema be lien maɗa site mai andi ɓe ɗon girbonoyima dede nombre pourcentage maɗa. Donc ɗo man fu ɗum banni sai en pamaka, ngam mai ɗo to himɓe matima mbima giɗi nastugo ɗo a wawan a yerɓana ɓe lien maɗa, na a hokkay ɓe a wi'a yerɓana ɓe lien amin minon. To a yerɓani ɓe lien amin minon resevata pourcentage mai, ngam mai ɗo hani a yerɓana ɓe lien maɗa an heɓa an ma a reseva pourcentage mai ɗo. Mi tammi on pami sakiraɓe, yugo en pat meɗen en go en ɗo ɗaɓɓita on ha en keɓa, kanjum watta min gara min kolla on banni mai ɗo. Ngam yimɓe fere ɗon to goɗɗo nastiri lien muɗum ɗo o yiɗata wi'ugo ma, to a nastini goɗɗo amaran bénéfice, suno mako fu nde a nastinta goɗɗo fu a waddamo o nastira gal kote mako hanko o dinga heɓugo. Bon minon min mbimin kollay on ɗum pat majum heɓa on ma on keɓa. Mi tammi on pami sakiraɓe, donc banni on ka woniri, en ballidira seɗɗa seɗɗa en pat meɗen heɓa en jaha yeso. E bo hedde ko a nastina goɗɗo ɗo a famnamo ko woni interconnect, to o famai a yi famnugo mo saɗa yerba mo lien vidéo je min gaɗi présentation interconnect, o waɗan staking no hunde onde o sigoto pendant hitande e ɗum wala tabbas bo, en potayi mbiyen en gerdi ɗum 100%, sei to hitande mai waɗi en no ittirten cede meɗen, amma en giya ɗum ɗo hosa valeur. Mi tammi on no pama sakiraɓe dede ko mi wiyata man ɗo, dalila mai ɗo mi anda vidéo mai ɗo to ngol juuti en mbawa en gaɗa vidéo mai ɗo ngol wona partie ɗiɗi, vidéo mai ɗo to ngol cuuti en mbawai ngol wona dede partie ɗiɗi ngam heɓata dede ngol sarga en. Mi tammi en no pamra, donc ɗo on dede ko mi wari mi wecco an présenta on. Arande man ɗo hami holla on dede je woni les ɗo, hedde ko en nasta dede, hedde ko en nasta je ɗiɗo ɗo, accu hami holla en je les ɗo dabo hedde en nasta je dow ɗo. Je les ɗo sakiraɓe banta en geta nda misalu ɗiɗo ɗo hami ɓedda sumin majum, ɗo ɗo ɗum dede ACC je soduɗen, to a sodi de $50 yahugo $1000 ɗo a recevan 0,23% kala nyalawmare fu, kanjum en geta ɗo. Nda nombre dollar je min sodi ɗum 149, $150 mi yerbi, amma ɗum sikodaki, kanjum min hokka himɓe shawari to a yerban ɗo a yerɓa, nde a yerbata fu a ɓesda yona ko dollar go ko ɗiɗi, heɓa ɗum yahamma dede no marɗa haje, ngam ɓen yerbanɓe $50. To a yerbi 50 ɗum sikodaki ni ko ɗum 1,1 lutti yottaki ni, donc a resevata pourcentage je ɓe mbiya reseva 0,33 ɗo. Donc dole kala nde min gaɗi min gaɗana on paiement fu sei to min ɓesdi dollarel go'el dow ko dollar ɗiɗi heɓa ɗum waɗa, ngam foti yake fere to ɓe kokkima adresse man be nombre am bitcoin, to a wari yerbugo hedde ko ɗum yotto valeur man ɓeddi je yehugo sei a tawa ɗum do'ake. Mi tammi en no pamri sakiraɓe, donc banni on. Nda haɗɗo ɗo a yiyan ɗo dede total pièce je a sodi, total pièce je mi sodi ɗon ɗum je $150 ɗe ɗum je $150. Mi tammi on dari nane ma mi soduno, nda total pièce ji mai, nda total dede pièce ji mai ɗo ɗum 532 pièce de ACC kanjum woni ɗi mi sodi, ɗiɗo ko hosa valeur seɗɗa seɗɗa, en andi ACC wala hosa valeur be law banta je EFI, ngam ko waɗi je EFI hosata valeur ɗo ɓe matini je EFI ɗo ɓe mbawa ɓe yofta ɗum wona changeable nder wakkatiji kushitiɗɗi, amma en anda no ɗum warirta, foti ɗum ne heɓata je EFI ɗo ɓe mbiya ɓe jofti dede ɗum wawai swapego, a wawai a change ɗum, mais je ACC ɗo dole on sai hitande, amma je EFI ɗo ɓe mbi nder wakkatiji kushitiɗɗi foti ɓe jofta ɗum wona changeable. Mi tammi en pami sakiraɓe.
donc to non may woni min tan mi on mati goka mi tan mi on dari nda ɗo ɗum nombre de ECC je mi recevi nde min sodi je $150 donc ɗum 532 ECC ɗo on ko min recevi e deydey nda valeur majum jotta diga wakkati mai waddugo jotta ɗum $151 ɗum ɓeddi valeur ɗum hoti 155,92 donc ça veut dire que $5,92 ɓesdi diga nden may ɗum hunde on ko yahanta une semaine hande koko ɓurata une semaine mi tammi en paami sakiraɓe ɗo on ko larani ECC e ɗuɓɓe mi andi maran haje ma e explication dow ko larani sugurla je dow ɗo man ɗum EFI be ECC mai ɗum toujours jillidiri ɗon dalila may ɗo on partie vidéo arandewol ngam to ngol juuti ɗo yerbugol ha groupe WhatsApp ɗo ɗum ɗo saɗa ɗon partie arande jum dalila may ɗo en tammi tokkitingo partie vidéo ɗiɗaɓol expliqué dede dow je dow bo gatane vidéo may ɗo hakkilo sakiraɓe ok banta en mbi sakiraɓe dede partie ɗiɗaɓum ha vidéo ɗo en giɗi en ngala explication dow ko larani sungurla ɗo arande man ɗo accu mi waɗa zoom in majum ɗum mawna seɗɗa heɓa ɓuren famugo nda haɗɗo ɗo sakiraɓe on giyan nda haɗɗo ɗo ɓe holli équipe ɗo wato équipe maɗa himɓe nastuɓe deydey be lien maɗa e deydey ɓen ɓe nassina to nassini himɓe ɗum toujours équipe maɗa donc on gi banta minon ɗo himɓe wonɓe nder équipe amin ɗo ɗum himɓe 30 30 personnes woni nder équipe amin mi tan mi on dari e nder himɓe 30 man ɗo 26 personnes himɓe 26 woni direct himɓe 26 woni direct donc ça veut dire que nder himɓe ɓe min nassini wodi himɓe nassini ko watta himɓe nayo nder 30 to etti 26 nayi lutti nayo donc ça veut dire que wodi woɓɓe nastinɓe himɓe nayo mi tan mi en non pamri boɗɗum sakiraɓe sey haɗɗo ɗo misalu man ɗo nda haɗɗo ɗo ni ɓe holli actif ɗo to ɓe hollu actif no 12 actif ɗo himɓe 12 woni actif nder himɓe 30 wonɓe ɗo may ɗo 12 personnes on woni actif mi tan mi on paami nder himɓe ɓe min nassini woɓɓe ngaɗi activité de pakji mum en ɗi puɗɗi huugo e deydey ɓen ɓe himɓe ɓe min nassini kan en ma nder maɓɓe ni ɓe pat maɓɓe total mai ɗo himɓe 12 ɗo on deydey ngoni actif mi tan mi en paami ka sakiraɓe ok sey nda ɗo en giyan ɗo deydey 0,2930 ɓe kolli en bo ɗum prix de ECC donc ha mi wanna en zoomin seɗɗa meɗa mi tan mi on dari prix de ECC mi tan mi en dari donc ɗum prix ECC actuellement to a soodai ɗo jotta ɗo actuellement prix ECC ɗum ɗo hosa valeur ɗum ɗon no ko ɓe créé ɗum 0,10 amma haɗu yahi hewti 0,11 12 ha 20 ha 29 ha 29 30 mi tan mi en dari donc ɗum valeur ECC kala ɓawa wakkati fu ɗum ɗo hosa valeur seɗɗa amma kanjum ɗo ɗum wala yawa banta je EFI ok sey deydey haɗɗo ɗo bo ɗum deydey isinto gain je ɓe kokkatama pourcentage je ɓe kokkatama pourcentage je wonno less ɗo sakiraɓe je en mbino ɓe kokkete kala ñalawmare fo 0,33 wago 0,33 wago ɗum kanjum on woni deydey en giyata ɗo kanjum may ɗo jotta déjà min mari ko watta 13 pièces 13,68 pièces de ECC en giyan bo nda valeur majum less ɗon may ɓe kollete valeur majum annete ɗon pour l'instant donc ɗum combien ɗum 4,01 dollar donc ɗum $4 tan deydey valeur majum jotta ɗum deydey ko ɓe kokkata min may ɗo bana kanjum ɗo e ɗum woni changeable a wawan a retira ɗum ko jotta to a mari haje mi tan mi en faami e deydey haɗɗo bo nda haɗɗo ɗo bo ɗo ma ɓe holluma deydey niveau de gain ɗo bo to a pareni yimɓe to a nassini yimɓe deydey kala nde nassini goɗɗo fo a resevay 8% banni to mi yejjitayi amma ta yimɓe pama to a nassini goɗɗo a resevay 8% ɗo yimɓe feere ɗo tammo nder ceede on ɗa e go on ɓe koscata ɓe kokkuma na ɗum noon wala mo ɓe kosata ceede muɗum ɓe kokka goɗɗo ngam o parenimo no ɗum deydey société may hamɓe on kosata shahu maɓɓe ngam a waddani ɓe client ɓe kokkuma pourcentage may na ɗum nder ceede on ɗa e ko nombre pièce ji makko ko hunde feere ɓe ittata ɓe kokkuma en pamaka boɗɗum sakiraɓe donc ɗum nombre deydey komin nassinta himɓe deydey komin recevi mayɗo kanjum ɗo 199 pièces de ECC donc valeur majum actuel ɗum $58 anneterom donc kanjum ma min poti min itta ɗum ko jotta to min mari haji ittugo ɗum ngam mayɗo min ittata ɗum min giɗi min acca ɗum sey to ɗum hosi valeur mi tan mi en no pama sakiraɓe boɗɗum ok sey nda ɗo ni ɗo en giyan 213,39 ECC gain total en giya ɓe windani en gain total wato ko ɓe nufotoɓe majum ɗo
ɗum deydey je dow ɗo je en gi 13,68 ɗo be deydey 199,71 ɗo ɗum kanjum to a hawri ɗum total mai ɗo kanjum woni ɗo 213 valeur majum actuel bo ɗum 68 dollars donc ɗum je dow ɗo be je ɗo kanjum on hawri wari waɗi je ɗo mi tan mi on paami donc kanjum woni ɗo to an a tawi ɗum paɗe ɗum woni 00 andu a nasinayi himɓe a activayi e ko nandi be majum mi tan mi en paami nda sey je ɗo ɓe ɗo kolla en prix ethereum actuellement ɗum prix ethereum do'ake hande ɗo wane mi tan mi on dari prix mai ethereum gotel warti 1771,17 1771 yake fere ɗum wiya ha 2000 ha 2200 300 har 400 amma hande ɗum do'ake wane ɗum hoti 1771 en giyan to dari bo ɗum en giyan ɓe kolli en deydey ɗum prix d'ethereum donc ɗum prix ethereum on ɓe kolli en jotta may ɗo mi tan mi en paami sakiraɓe prix d'ethereum actuel foti yeso to a laari a tawa ɗum ɓuri banni ko ɗum ɓesdi do'ago donc ɗo on deydey ko larani ɗo bo mi tan mi ka famake hanka kam ok jotta e nasti ha ɗo ɗum je efi to kam ɗum je ECC tindinaynoɗen jotta ka e nasti ha sungurol efi je on gueta je mi cappani on ɗo je on gueta deydey mi hollata on ɗo ɗum deydey to min nastina himɓe ɗo iɓe coda efi donc pourcentage je min resefata kanjum on min resevi 39 efi grâce min non himɓe non nasira lien amin valeur majum actuel bo ɗum 66 dollars 66 dollars amma min pota min itta ɗum kanjum ngam ɓe autorise ittugo ɗum mi tan mi en paami kanjum on woni ɗo to a yi aɗa mari dollar ji ɗon ni andu a nastini himɓe to nastina himɓe a marata dollar ji ɗon mi tan mi en paami e je en gueta haɗɗo bo da mi holla en ni haɓe hollata en 0, airdrop ɗo 00 on gi min non fu 00 min mari kam wodi je ɓe prometuno ɓe mbino hedde ko date feere to a soodi ECC grâce à ECC je a soodi ɗo ɓe sahete efi donc ɗum ɗon en promotion amma ko min nasta min on promotion may timmi kanjum waɗi min recevai deydey dollar ji may ɗo ma bo efi man ɗo donc min ɗon reni sey to prochaine promotion to ɓe gaddi ɗum mi tan mi en paami sakiraɓe sey je ɗo nda je ɗo ɗum nombre efi je a soodi an may wakkati ko a soodi efi maɗa e wodi pourcentage warata e ɓesdo dow seɗɗa bo donc to aɗo waɗa deydey aɗo développa opportunité may ɗo on gi min ɗo mari nombre efi 560 efi min mari nombre majum e nda valeur majum actuel ɗum 952 dollars 952 dollars hamin ɓedda zumugo ɗum heɓa ndaren boɗɗum 560 efi je min mari ɗo valeur majum ɗum 952 dollars actuel donc ton gejjitayi bo ɗum 250 dollars on min coduno ɗum je 250 dollars on min coduno amma ɗum hoosi valeur nder asawere ha ɗum hoti 952 dollars donc ɗo be jango ɗum tan mi hotugo 1000 dollars amma pour l'instant ɗum wona changeable a fotayi a itta ɗe donc sey to ɓe autorise de ittugo ɗe mi tan min paami sakiraɓe e haragare meɗo koyen tindinta nda ɗo ɓe ɗo kolla en deydey valeur prix efi actuel to a yiɗi a soda efi gotel o sey to a hokki 1,70 dollars 1,70 dollars a yi nanen ko ɗum wanguno ɗum 0,10 no 0,10 har 20 har 30 har 40 wakkati komin coodi ɗum 0,46 ha ɗum hewti 1 dollar ha ɗum hewti 1,70 dollars en gi e ɗum hoosa valeur banta je bitcoin o go noy to ɗum hoti ha 500 dollars banta ɓe mbi kam sakiraɓe mi tan mi deydey ɓen marɓe efi fuu diga ɗon to jam kam sendiri be talakaku allahumma amin allah jaabo allah sendiri en pat meɗen be talakaku barka annabijo on gettama sosi sakiraɓe donc ɗo on deydey komi wari mi wecco an présenté en deydey back office interconnect mi tan mi ɗum famake e to on mari himɓe yiɗɓe nastugo bo famneɓe koni efi ECC interconnect to ɓe goni intéressé on mbawa on gerɓana ɓe lien moɗon ɓe nasta on matamin min gaɗana ɓe deydey paiement maɓɓe on jarama ɗum derɗawo moɗon Adama Haruna. Assalamu alaikum.